Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Video no circle de fewndo fiyo video don no anini hino mapini sabuna ko be woni ko wadde be woni wolude awa militaire be no kala ko forma be ka kam force spécial woko be formira ko fi waru golle hande non be yaltini video o fuddi jindude ka réseaux sociaux mi haali no fi be do mi wi on wobbe mabbe ko blende wiete wobbe mabbe ko robbol hakkunde ni alla ko unité laabani on wombe on be warde be suudaki goy seede dum ko gonga jentitebe do nan mi hollira on kadi ar ko video hibe arni lourdement armé regardez Ils sont fabriqués pour tuer. On va tuer, on va apprendre à tuer. Yin na itawa ne ma Karim itawa ni yesa yin gani ga Le conseil de notre mon ma choc. Ouais, avec les Américains. Il est là emprisonné. Voilà. On a posé les Américains. Airborne. Airborne. Ici. Cousin carme. Je ne peux pas donner à tout le monde, mais vous allez essayer de voir vos steps de golf. Regardez-vous, Guerriers, ils sont fabriqués pour tuer. On va tuer, on va apprendre à tuer. Nani wo kambe ko be wadira ko fi warugol be ekkitoto warugol anedi nous sommes fabriqués pour tuer, on va tuer. Simini dundo aninalam e fi ngolleñol men haray no mi mapi wallahi e do sen wattanali yila yaltu den ka hunduko wonden ka kugal hay fuuta jalon be jabay ara pullo sustawo de fi fuuta jalon parce que be do be prépari ke be lanni préparade jonno hibe yaltinde ko be do woni deuxième promotion nani ko dum woni deuxième promotion be do non ko entretrainabe wakilina wada kadi pré fi wadugol koni ko feddude cede be ware jette ton ko feddi ko le 6 janvier 2025 yimbe ngeego fellama wonanile ko do woli ko be wi si heewi hibbay kala ko heewi hibbay Mamadi Doumbouya odo o lanni préparade fi aynugol laamu makko mum c'est-à-dire ko hay Mamadi Doumbouya pottina ha ko Mamadi Doumbouya wada ko udeta wana pullo fuuta arata sabuna bedo ko wada ka mentalité mabbe ko onon jeyi laamu gon si menen men iwi ma men ittama ko onon arta o recrutement ko wada eno be yawno labbe be subi ton yimbe seeda yettano hay goto donc on nani ko cousin et cousine onon no hakkunde moy Allah ko honno yiruɗon o hisiren do sapuna ɗum ɗon hecci politique la ginengo e ɗum ɗo ko vireye lonko nakiri ni wana fenande ko wolani on kon ɗo ɗum wana fenande ils sont formés pour tuer e ɓe warde fo no andi ɓeɗo le ko américain ɓe woni ko formi ɓe malgré en yiiɗo américain ɓe no waɗi ɗo kaydiri no yawoɓe torike Mamadi Doumbouya respectugol organise élection jiɗin si gaɗin piiji ɗo ɗen tori yo newo kono lagine no jiiɓi moƴƴa so yimɓe wi yo jama on watta jila e ko woni ko garde lagine sen wattanalila ɓuray Congo Kinshasa ko woni ko fewtenini ɓuray Congo Kinshasa par ce que on andi ɓeɗo ɓe préparani no ken enen hiɗen jooɗi e miijagol hiɗen jooɗi sikkugol rêve on ko réalité hino yurmi kala emen yaltuɗo dartiɓe ɓe nangete kala emen yaltuɗo dartiɓe ɓe watte porté disparu par ce que enen na mawɓe men na ɓe jokkude hay e goto préparade ɓeɗo noon e nder duuɓi 15 ko ɓe hetti ko laamu ngu wallay ɓe préparike oy ɓe sukaɓe ɗo ko armu jogiti ka pinka na fenade ɓe wi kadi o kala ko ɓe woni kala ko e nder fode kariya ko ɗon e camp force spécial woni ko américain ɓe formé ɓeɗo woni ɓe eltude fewndu ɗo ni e ley konngol e Idi Amin de même personne même communauté ɓeɗo hande si Mamadi Doumbouya ittama ko kamɓe arta sabuna ko ɗum ɓe woni wolude ɓeɗo kayno ɓe holli ils sont formés pour tuer goɗɗo wilan ay min anta mani ka wokko ɓe formira ko fi wargol fulɓe
ko ɗum woni programme maɓɓe o. enen noon ɗen jooɗi sajiɓe ɓen no jooɗi yimɓe men no jooɗi so wi Madina fermu fermata so wi yo yimɓe ɓen heƴu kamum heƴata ko heƴinta en konno arde wallahi ko heƴinta en konno arde ko heƴinta en konno arde goy sabu na yimɓe ɓen si wattanali yiɗa koko ala na wonana warata en déjà en daɗa o yi joni ɓe watti arande commerçant ɓe haka cuuɗi maɓɓe ɓe ɗeɗɗa ɓe naɓa ɓe watti argol haka nder cuuɗi yimɓe ɓen ɓe piya hani ɗen jooɗi ɗe watti hore men dammi pullo fuuta piyate immota ko yotto prépara hay fus rien absolument ino fanki tun ɓe jooɗi ɗo wiigolo le combat continue yimɓe ɓen no jooɗi ka étranger fuy prépara ka e hino ko ɓeɗo prépari kon miye ke négocier dare no famodirle ɓe avant que ça soit trop tard son acci ha ɓe bambiti déjà ɓe bambitirle ɗi duuɓi wallahi en loroto haɗa noon min lan habbi ideji mon ɗin e fandudaji mon ɗin ka commentaire amin wolan noon fi ɓe on jarama.